Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dañiral jam Abdallah. Ɗum noon, eɗen njiɗi artude ɗo e deftere Ngañgu Gilli, deftere mawɗo men, jinnaaɗo men Mamadou Abdoul Seck. Tawi banndiraaɓe ɓe ene ɗaɓɓiranno en, yo en ngartan ɗum e taro deftere nde. Eyi, ɗum noon, ma en ƴeew etaade artude e nden ɗon deftere wiyeteende Ngañgu Gilli, nde Mamadou Abdoul Seck. Ñande 22 Mbooyi, so weeti ko dawol. Leliimi oon jamma, koriimi ɗoyngol. Miijiimi ɗum noon winndude jimol. Tawi goram, kaalanmi heen tan ko giggol. Njaltinmi kaayit, mballiimi kuɗol. Fuɗɗiimi winndude, lelnumi ginol. Tiitoode gilli e hello gadanol. Kono ɓooyi, ƴeewtiimi, tawi ko celol. Miijam e ɗi binndi njiidaa ciirol. Kuɗol am ina yaha, fadaani ɓulnugol. Momtumi tiitoonde, mbaɗtumi gonngol. Mbinndumi ngañgu, njokkumi binndol. Haa ɓooyi, njuurnitiimi, tawi ko laawol. Takkude gilli e ngañgu tiitoonde gootol. Mbinndumi ɗi ɗi ɗiɗi fof, mbaɗmi ɗi doggol. Mbiɗa winnda haa weeti, mi heɓoraani ɗoyngol. Nde jenngunoo, pellitmi heƴataa jimol. Mbaɗtumi deftere sifotoonde leñol. Ko cukalon ɗiɗon e galleeji ceerndaaɗi gallol. Kam e jinnaaɓe hoɗdiiɓe ɓe kaaldataa konngol. Kankon kon njibinaa, kon tawi ngol ceekol. Kon calii abbaade, kon labitii giɗgol. Kala heen jaangel to ngela fiyee loocol. Kon karii haa damel taƴaa e gallol. Kon mbaawi yettondirde tawi wonaa corgol. Kon nguuri, kon mawnidi e gilli haa goddol. Goram, kon ceerndaa nde yontunoo guurdugol. Kon ceerti podooje sabu ŋakkeede kaaldugol. Gootel kala suni kadi wuuri bonngol. Gurel ngel ɗanni sabu waasde giɗgol. Dewel ngel jebbili sabu ŋakkeede jinngol. Duuɓi 21 ɓiɓɓe maɓɓe ɗiɗaɓol njiyondiri, njiɗondiri, labiti guurdugol. Kamɓe ɓe cali sabu hulde ɓennugol. Ɓiɓɓe ɓe ndarii e yiylaade masɗugol. Sakket ɓe njiitondiri, ɓe liɓi ngol gallol, lommbinoongol hakkunde gilli gadanol e ɗimmol. Refti heen ɓe ndesondiri dewgal giɗgol, ɓe ndañdi ɓinngel, ɓe mbii gilli ñande ginnugol. Ɓiɓɓe maɓɓe kañumen ne komondiri e giɗgol. Nde njoofnunoomi nde deftere mbaylumi kuɗol, mbiimi nde Ngañgu Gilli tiitoonde cakkitol. Mbiɗa anndi ma meeɗ jannguɗo ngol tinndol, wiya alaa ɗo kay wonaa ngañgu giggol, kaannoomi innirde o sifaa daarol. Kono noon, hay miin mi ɓooyi e taarol, ko ma weeti pellitmi winndude e ɗerewol. Ngañgu gilli tiitoonde, gilli haa gonngol. O naati e yolnde he, o waɗdaani hay batte. Sinno ni wonaa ɗe leɗɗe, omo waawi soynaade wuro maɓɓe. Wuro maɓɓe alaa e kallu, ko ma ƴeeŋa lewña, njaha seeɗa, hakke waktu walla jaasa. O jeyaa ko Naral, o wiyetee ko Ndoondi, Ndoondi Dabbel. Ko ɗanninooɗo, ko jooni jooni o telli e werla. Jooni jooni o naati e nde yolnde, ɓernde makko nde ne wiyi dak weltaare. Ɓooyataa jooni o naata galle maɓɓe, ɓooyataa jooni o nana hayyo makko gadano, ngam ko ngal woni ɗanngal makko gadanal. Ɓooyataa jooni o yiya yumma makko, o yiya baam makko, o yiya banndiraaɓe makko fof. Omo anndi so neene makko yii mo wiyan hayyo, so neene makko wii hayyo, wuro ngo fof renndan galle maɓɓe. Yimɓe ɓe fof ngaran, hay Mali aran, so ina ɗoon, so alaa to yehi, so ina selli, so alaa fof ko lutti e mum. Kono hay ɗum o sikkaani, ngam o seeraani e naamndaade e kabaruuji Mali. Omo anndi Mali ko ɗoon woni, ina selli, ina e jam, alaa fof ko heɓtii ɗum, ko ina haɗa ɗum arde e jaɓɓaade mo. Ko yiɗde yiyde Mali woni hannde huunde ɓurnde mawnude e nder ɓernde makko, ko ɗum addanta ɓernde makko nde diwde, omo anndi ɗum. Ko ɗum addani mo yaɓɓitde koyɗe, mbele omo yettoo jooni, mbele omo yiya Mali, mbele omo haalda e mum. Ko Mali addani mo himmirde goram e liggey makko e nde ladde e nguu teeru. Ko Mali kadi addani mo ruumtude, ko Mali gooto yewnunoo e ngoo wuro ngo faati e mum jooni. Hay baam makko, Hay neene makko ko Mali o ɓuri yewnude, omo anndi ɗum, alaa fof ko waawi heen. Kono ko noon wayi, noon Allah waɗiri ɗum, ɗum ɓuri mo doole. Oore haw yetti caangol hakkunde gure ɗiɗi ɗe, hakkunde Lewña e Naral. Caangol Naral ɓe mbiyata ngol, kono gure ɗiɗi ɗe ndenndi ngol. O dari seeɗa, omo anndi ngol caangol no feewi. Holno foti laabi o muti e nde luggere? Holno foti liɗɗi o ƴeeŋni ɗo? Holi laabi ɗi o ari ɗo? Omo ardi e Mali walla giƴiraaɓe makko, jamma, ñalawma, suba, kihiiɗe, heen sahaaji wenndooko. Holi laabi o yarni ɗo ndammiri makko? O anndaani. Ndeen o alaa hay haaju gooto so wonaa fijirde. Fijirde nde ɓooynoo ngaynaaka. O darii e ŋoral he, caangol ngol ina wiyi kos, ellee ndiyam meeɗaa rewde heen, ina haani. Ceeɗu koko woɗɗoyi, koko heɓi seɓɓel mum. O wiyi omo tello, haw nani dille, yimɓe ngoni arde. O nani kolce pucci, daaɗe dow, yimɓe ɓe ina ɓallitoo mo. Ɗum ne ko waɗɗiiɓe, dognooɓe, ngam no ɓe ɓallirtoo mo ni, wonde fof ko yaawde. Jooni o watti nande dille labale, o wi ɓe koy ko ummiiɓe jamma koy, o dartini. Yimɓe ɓe ngari haa njetti caangol he, pooɗi labale, pucce ɗi telli e caangol he, ñasnaani, njoñaani. Ɗi ñande fof ina ndewa ɗo. Ko ɗi gowtuɗi rewde ɗo, mataw ni ɗi ndewi ɗo hanki walla boom hannde. Kanko o wayri nokku o hakke duuɓi ɗiɗi kuurɗi. Ɗi ƴeeŋti e ŋoral ngal o dari ngal, ɗiɗi taasnii mo, moni kala ina waɗɗini debbo, debbo ina muuri daneeji. Ɓeen calmini mo, kono ndaraaki. Haa tataɓo ari, salmini mo, o salmini, on wi mo, "Holi aan?" O wi, "Miin Ndoondi, Ndoondi Daɓɓel." Ɗiɗo yaanooɓe yeeso ɓe kayliri pucci mumen, tiinti e makko. Ndeke heen gooto ko sehil makko gila e cukaaku, wiyetee ko Ngeera, ko kamɓe pijji gila alaa no ɓe poti. Ngeera luuhi, wi, "Hayyo Ndoondi." Dimaangu mum ngu woni e taarade mo. O weeɗi Ngeera junngo, ɓe calmondiri. Ngeera wi, "Ii, to ngummiɗaa?" Ndoondi wi, "Mi ari giƴam, mi tampi ladde, mi arti. Jooni jooni telli mi werla." Ngeera wi, "Aan so aɗa arta waawaa tintinde yimɓe. Hannde fof min ñalli tan ko haalde haala ma." Ndoondi wi, "Ko goonga, kono mi fellitaano." "Onon kam giƴam, ko ɗum woni? Holto paaɗon jooni? Holi ɓe ɓe mbaɗɗinɗon?" Ngeera wi, "Ngondumi koye Lewñanaaɓe, min payi ko Lewña, min ngoni koye hurtinoyde e Mali fowndi. Ko kanko ni mbaɗɗinmi, lomtiimi ko lomde ma." Neene makko wi, "Ko aan woni sehil makko gila e tekke. Sinno aɗa wonno ɗo e wuro he, ko aan tan waɗɗinanno. Ɓaadi o alaa ɗo, o yehi to yumma, o wi yo ƴeew baɗɗinoowo. Neene ma yamiri mi yo mi waɗɗin mo." Aduna o goram wayno dariiɗo ni. Noppi makko ɗi ngoni e siidde, kono o woni e ƴeewde fooltaade ɓernde makko. Ɗum waawaa wonde, ko koyɗol, wonaa goonga. Ngeera woni koye fuuntude mo. O renndini cuusal makko fof, o wi, "Mali." Mali nootaaki. O taarti, o heɓi mafre puccuro, o noddi Mali kadi, Mali nootaaki. Ina muuri daneeji, ina wi cel. O wi Ngeera, "Hakkunde ma e Allah, giƴam ko Mali woni ɗo." Ngeera wi, "Barke Allah." O wi Ngeera, "Yaa giƴam, oto yimɓe ma keppude ma." Ngeera wi mo, "Janngo, janngo ko mi gartoowo." Arti pucci mum, pucci ɗi fof ngocciri, kanko jooɗi e leydi. O leli, o foocci, o woni e ndaarde asamaan o. Aduna o fof soofti mo. Ngam ko aduna makko yaharto jooni, ina waɗɗina e puccu, ina nawane goɗɗo. Mande ɗum waɗa, mande ɗum fewja, o anndaani. O anndi tan ko kala pewjuɗo nde feere, kala gittuɗo Mali rokki ɗum goɗɗo, seerndi mo e yiɗde makko, heli gilli e nder ɓernde makko, wari mo, itti e makko ko jogoraani artude, ngam o wonta yiɗ haa yetto no yiɗiri ngel cukalel ni. O wonta yiɗ goɗɗo haa fota e Mali. O miiji haa juuti, o woni e woyde. Ɗum ni ina moƴƴi, ngam ko bojji tan mbaawi ustude ɗe mette caawiiɗi e nder ɓernde makko jooni ɗe. Ɗe mette, o haame, o sunu, ngal taƴal ɓeral ngal o heɓi jooni jooni, ngal o renndaani e hay gooto. Omo sikki hay Mali anndanaani mo, tinaani ko tini ko, jooni e dow ngal ŋoral hakkunde ɗee gure, kanko tan gooto, kanko tan e hoore makko. Ko aduna waawi naññude, ko geɗe nguurndam mbaawi weñcitaade. Kanko ndoondi e sagata mo duuɓi 21, guurɗo nguurndam mum fof, tawi alaa fof ko woni e ɓernde mum so wonaa tan gooto. Ɗanniiɗo duuɓi ɗiɗi ladde, tawi miijotoo tan ko caggal, ɓeyduɗo himme, kariiɗo, duumi e ɗaɓɓere, keñiiɗo jooni e gartal mbele ɓallitaade ko yiɗi, ko ɗamini, ko sokli. Kanko tan jooni e dow ngal ŋoral, omo na leli, ko doftanannoo ko nani yaha, sehil makko ene waɗɗini ɗum, ene wiya lomtii ko lomnde makko, waɗi ko gollal ngal kanko haannoo waɗde. Ndeke aduna o faamaani, aduna o fof soofti mo. Mali mo ñallannoo miijaade, mo miijo mum duñannoo mo e tinnaade, kala ko dañi o moofta, o liggoo jamma e ñalawma, o yiɗa hay huunde, o soklaani hay batte, mbele omo renndina ko moƴƴi, mbele mo waaw artude e nde hitaande, o yii ɗum, o heɓa yettinde nde feere wonde e nder ɓernde makko. Ndeke ɗii gilli ɗi o aawi fof njahaani hay nokku. O gilli cuhlel e cuhlel, mawɓe tinaani, wonaani tinaani, kono mataw ko ngoongɗinaani. Yimɓe ɓe njaggiraani gilli makko ɗi no potiri e makko ni. Ko gilli suhaaɓe ngalaa ɓalal. Wonaa kanko, wonaa Mali, hay gooto e maɓɓe ɗaldaaka e hoore mum. Yimɓe pirti ko ɓe maano haa kanko sikki tiiɗi, ɓe liɓi ko ɓe ndarnunoo e nder duuɓi e kitaale. O arti omo dokta, omo diirana ko yinnoo, o hawri e mum ina nawane goɗɗo, o anndaa no waɗira, o anndaa ni so Mali ina wela. Kono kanko kam, ɗum bonni nguurndam makko, kadi o anndaa fof o waawi artirde mbelamma e nder ɓernde makko feesiinde hannde nde, so wonaa ɗi bojji ɗi woni e woyde, o alaa goram hay deƴƴinoowo. Ndoondi yetti, naati galle hay gooto tinaani. Ko woni o ɓooyi e ngal ŋoral. O woyi haa gite makko fof ngojji. Haa juuti o ummi, o woni e yahde. Jooni o naati e o galle, ko miijotonoo ko fof sooftii mo. O natti hay yiɗde wiyeede hayyo. Hankadi omo anndi hay so neene makko wii hayyo, hay so wuro ngo fof renndi galle maɓɓe, Mali arataa. Mali arataa, ngam Mali alaa ɗoon, yehi, nawaama, nawanaama goɗɗo mo wonaa kanko. O tiindi suudu makko, omo anndi hay gooto alaa e mayru, suudu makko ko meeru. Haa dañi pawɗo e makko lampa, o yecciti, gite makko ɗe mbaɗi sootiiji. On wii, "Holi o? Holi o ndoondi?" Ndeke ko baam makko. O wii, "Ko miin kay." Bello wayno pinduɗo laawol gootol ni. Neene makko wii, "Hayyo." Yimɓe ɓe ngari pirlii mo, moni kala ina haalda bannge. Kono hojom, tawi ɓe keɓti wolisi makko e rajo ngo welninoo ngo, ɓe naatno e suudu neene makko. Ɓe kuɓɓi jeynge nder suudu to, ɓe ngoni e fittude. Leeso adda, o jooɗi. Leelaani galle maɓɓe heewi yimɓe, hoddiiɓe maɓɓe wonɓe, ko ɓuri heewde heen ko rewɓe. Ɓe ngoni e amde, neene makko ene yima, ene wiya, "Miin koy, hannde mi malaama, ladde wokkitiima monno. Miin koy mi malaama, mi yetti Allah, ndoondiyel am jaajiima. E wuro, mballe kam weltaade. Wuro weli, ladde jaaraama." Heddiiɓe ɓe ene njaɓana mo. Haa juuri, baam makko wii, "Yo ɓe pewjan ko ñaamɗaa, leloɗaa. Hankadi onon rewɓe on njaaraama. Nde haa weeta." Heddii kanko tan e galle maɓɓe. Neene makko woni e fewnude ko ñaami, nawani mo ndiyam taarorde. O ummi, o naati taarorde, o memi ndiyam ɗam. Ɗam ɓuuɓaani no feewi, jooni ko seɓɓe ceeɗu. O looti haa o laaɓi, o foppi ɓanndu makko, o yalti. O jooɗii, neene makko ɓallini mo lacciri e kosam mbireɗam, o huufi. O surɓi heen seeɗa, o duñi lahal ngal. Tawi ko jooɗii ko fof, neene makko woni tan ko e ndaarde mo. On wi, "Ii, a ñaamaani?" O wi, "Mi haari." Neene makko wi, "Wonaa kam ndoondiyel am aɗa selli?" O wi, "Mbiɗa e jam." Neene makko heɓɓiti wi, "Hannde innde ma ñalli tan, goram, ko haaleede ɗo. Ndeke aan aɗa e laawol arde." Ko e geeƴe he tan sehil ma o hurtoyi. O wayi no mo tinaani ni, no mo anndaa ko neene makko jogori haalde o. O wi, "Holi on?" Neene makko wi, "Mali Fonti." O hurtiima hannde lewño. Jinnaaɓe makko noon mbaɗi faayiida. Ɓe ngari haa ɗo, ɓe mbi, "Sinno aɗa wonnoo ɗo, ko aan tan waɗɗinannoo geɗel maa ngel. Ɓaadi noon a alaa ɗo, yo min ƴeew mo min lomtini." Ko ndeen miijiima Ngeera. Aɗa anndi Ngeera ina waawi cehilaagal. Ko njaaɗa o, ko kanko tan yewtata min ɗo. Ko miin e hooram nayi mo haa to jinnaaɓe Mbali, mbiimi yo lomte. Ko ko geeƴe ɗe noddintee ko, nanmi ndiirgu dimaaɗi maɓɓe ina njalta wuro ngo. Aan kay yeewel seeɗa. A arii, a tawi sehilaaɓe ma ɗiɗo fof ngalaa e wuro he. O wi, "Ina metti de." O yonngini, omo sikki neene makko anndaani no jogori yeewireede ni. Neene makko wi Mali ko giɗel makko, giɗel lootangel haa laaɓi, ura haa uuri, ñaanta haa yooɗi, nawana goɗɗo. Haa jooni neene makko ene wiya oon ko giɗel makko. Mate kanko kam o anndaa ko woni giɗel, ma walla wonaa ko miijotonoo e Mali ko yimɓe ɓe miijontonoo mo. Hay Mali ina waawi tawi ko ɗum sikkata. Giɗel cukaaku, pijjidiiɗo, ɗoon haaɗi. Diwaaɗo, ɗakkaaɗo. Neene makko itti mo e miijooji. Wi, "Mbiɗa anndi ka tampuɗo, yolnde nde ene juuti. Jooni ɗaano, min ne mi leloyiima, yo Allah rokku en finde jam." Neene makko ummii, o wooƴi e leeso makko, o soklaani ɓooraade walla suddaade. Kedde jamma ɗe, omo anndi o ɗaanotaako, o jogoraani fof renndinde yitere. Goram ko ɗo o mawni, ɗo tan e nder ngo wuro, e nder o galle. Ko kanko woni tataɓo baam makko, tataɓo neene makko. Ko ɓe ɓiɓɓe njeegomo, nayo worɓe, ɗiɗo rewɓe, ɗiɗo kecci mo, kanko hecci tato. Kono heddiiɓe ɓe fof maayi, ko kanko tan gooro heddi mo ɓe jinnaaɓe ine pawa e mum yitere. Ko gooto gooto lomtuɗi njeegom. Ɗum rokki mo nde waccoore, ɗum tan wii mo ndoondi. Ndoondi ko kedde ƴulɓe, kanko ko kedde njeegomo, njoyo njehi, o heddi gooto yumma makko e baam makko. Baam makko ko galo haa wooru. O jibinaa ko hakkunde meelooji e kuunooji, hakkunde nayi, beyi e baali haa keewi. O jibinaa ko galo. O wattu hakkille tan, o yii Mali. Omo hecci Mali seeɗa, omo sikki ma won duuɓi 2 walla 3. Galleeji maɓɓe cawnondiri, kamɓe mbaddi kalasal gootal, alaa fof ko ɓeli hakkunde maɓɓe so wonaa ngal kalasal. O waawaani teskitaade nde o fuɗɗii yahde galle Mali en. Ko maw mawni, o anndi nde ko kanko e Mali, kanko gila omo yaara e duuɓi 5 walla 6, Mali tawi 3 walla 4. Oon sahaa ko kamɓe goram, kamɓe ɗiɗo ngaddani baabiraaɓe maɓɓe waɗde damel hakkunde galleeji ɗi ɗiɗi. Tawi baam makko e bammum Mali ko habdiiɓe gila e cukaaku, kareeli keeri, dukooji ñande fof pooɗondiri. Jeyi haa hakkunde mumen wonti ngañgu ngu alaa ɗo haaɗi. Kamɓe ɓe ngari ko ɓe cuhlon, ɓe ngalaa fof ɓerɗe bonɗe, ɓe nganndaa ko woni ngañgu, ɓe cikkata aduna o soomaani hay huunde so wonaa tan gilli, soomaani goɗɗum so wonaa fijirde jaleeɗe. Ɓe ngari ɗum, ɓe njiitondiri, haa ɓe pija, ɓe ndiiwa ɓoton, ɓe mbeddoo ɓooɗe. Ɓe njala, moni fof ina yonngi goɗɗo, ina heedi galle mumen, gallol ina ɓili hakkunde maɓɓe. Ɓe nganndaa fof hol ko ngol gallol waɗata ɗoon. Haa ñande gootel, kanko o wakkili, o sori hakkunde leɗɗe, o hetti o to bannge gallol ngol, galle Mali en, ɓe ngoni e fijde. Ɓe pirti feere mawɓe, gallol tan waawa haɗde ɓe yettondirde, ɓe ngondaaka ɓerɗe mawɓe. Kamɓe ɓerɗe maɓɓe ko laaɓɗe, ngalaa hay tuundi ngootiri, ɓe kaɓaani, ɓe nganndaa fof ko woni hare, ɓe njiɗi tan ko fijde, jalde, weltaade, wuurde, wuurdude, wondude. On ñande baam makko fii mo haa ɗeɓi warde mo, kono o yeggaani. Ñande wonde o waɗi. O waɗi haa timmi laabi keewɗi, haa ɓooyi Mali, kañum ne watti tawde mo, ɓe mbaɗa coornel. Haa heen gootol, Mali soorni caggal keesi bammakko e hoore mum, bammakko jali. Wi mo, "Ar gaay, o mona gaay." Ɓe pooli bammakko, ɓe pooli bammum Mali, ɓe kaalaani, ɓe kaɓtaani. Kono gilli maɓɓe laatiima yeeso ɓe jinnaaɓe seettuɓe, yiɗɓe seerndude ɓe, tawi alaa ɓalal. Omo yiya hay ko waawi teskaade ko no ɓe pijirannoo. Goram, kanko mo waɗi ngembe makko, omo fiya wutte leppi, omo fawndiri lohi e dadorde. O anndaani ko ɗi nafata, ko neene makko tan addani mo, nawi to sakke ɗahani mo. Omo yiya Mali no heddortonoo ɓanndu meeru, ina taadi gudel mum, gudel leppi e dadorde mum. Haa ɓe kaari, haa ɓe cofti, ɓe ngalaa hay sunaare wootere. Kala nde ɓe njiɗi, haa ɓe njettondira. Bammakko e bammum Mali ndonki seerndude ɓe, pelliti udditde damel hakkunde mumen, ɓe ngonti njaadi kon aduna. Ko bammakko heɓi ngoon miijo, holliti ɗum bammum Mali, bammum Mali fawraani heen konngol, ɓe liɓi leɗɗe seeɗa, laawol dari. Gila ndeen ɓe natti sorde. Cukalon ɗiɗon kon ƴoccaani mbaawi reende gilli hakkunde mumen, haa mawna tan, ceertira ni yimɓe alaa fof ko kaali heen. Ko woni ko ɗum muusi, metti, haamni haa maayi. Nde yehi haa ɓooyi, ɓe njalti wuro, ɓe payi ladde. Omo siftora ñalawmaaji makko ɗin ɓennuɗi, tawi hankadi o heɓi duuɓi 10, o suwaa tawo ni naatde ngaynaaka, kono omo anndi ɓooyataa. Omo yiya ɗo leli jooni ɗo, no ɓe ndogirannoo hakkunde leɗɗe, kanko e Mali. Ko ɓe suhaaɓe, ko ɓe sehilaaɓe, jinnaaɓe maɓɓe ina nganndi ɗum, ina njaɓi, ina njebbili. Omo siftora no ɓe ndogirannoo hakkunde leɗɗe. Ndeen, ladde woɗɗaani wuro, wayaani no jooni ni. Ndeen, so a yaltii wuro tan, a naatan e ladde. Haa ɓe ndoga hakkunde leɗɗe, ɓe mbaɗa lekki e lekki, ɓe camma jaaɓe, ɓe ngalaa doole, ɓe mbaawaa dimminde jaaɓuule, kono haa ɓe njogii cabbi maɓɓe. Ko kanko heewi weddaade e sowru makko, jaaɓe njooro haa keewa, Mali tukko, wona e hoccude. So o woofii, Mali herti jaleeɗe, wona e toñde mo. So o fii, Mali foɓɓana mo kelle, ɓernde makko nde heewa dak weltaare. Heen sahaaji sowru makko sagga, Mali doga, ƴeewanoya mo sowru wonndu, o wadda heen haa o saggira sowru makko, ɓe nduttoo kadi e cammugol maɓɓe. Kanko omo samma, Mali ina hocca haa cawle maɓɓe keewa, ɓe paata wuro. Walla ɓe ngona e takkitde ɗacce, ɓulɓe won sahaa ina keewi e saraaji wuro he. Ɗoon kadi ko kanko heewi sorde, o ɗalata Mali sora. Alaa, ɓulɓe ina keewi gee. Ko kanko sorata, omo takkita, o weddoo Mali, Mali hocca renndina kala ko weddi. So giyal yuwii mo, Mali ara takkoo mo, ƴefta junngel mum, fawa ɗo giyal ngal woni ɗo, wona e seŋtande mo. So ƴiiƴam makko yaltii, ngam heen sahaaji, giye ɗe ina ngoɗɗoo e ɓanndu makko. Hay ɗoon ko Mali heewi waɗde gudel mum e taƴannde nde, tirka haa ƴiiƴam ɗam daroo. O anndaani holi laabi Mali waɗini mo noon. Ɗoon o miiji to Mali fayi jooni to. Holi o gorko? Ko mawɗo walla ko cukalel? Ko galo walla ko baasɗo? Holi to Mali anndi o? Holi no Mali jaɓiri wuurdude goɗɗo tawi wonaa kanko? Ngam omo anndi Mali ina waawi heɓde worɓe aduna o fof, kono kam waawaa dañde paamondirɗe mum haa yettii mo badduɗe mum ko ɓe mbaddi ko. Ɓe ngoowondiri, ɓalli maɓɓe ngoowi memondirde, gite maɓɓe, noppi maɓɓe, juuɗe maɓɓe ngoni puneeji laabi cewɗi gila ina mbaggiɗi, gila ina pamɗi. Ko terɗe maɓɓe mawniti, hakkillaaji maɓɓe tafondiri haa gooto e maɓɓe kala woni daarorgal goɗɗo on. Hay ƴiiƴe mayje maɓɓe laabi cewɗi memondiri. Mali sappii mo, jalii mo, jalkitii mo, ƴeeɓii mo, yettii mo, mantii mo, noddii mo, noohii mo laabi ɗi o anndaa fof no poti, tawi kadi ko weliyo nde aldaa fof e ɗaminaare, aldaa e waawnere, aldaa e mawnikinaare. O anndaa so maa Mali waɗdu ɗum fof, tawi waɗde ɗum koye goɗɗo, ɗe geɗe fof ɗe ɓe mbaɗi, ɗe ɓe mbatti, ɓe ndewi, ɓe ndefti haa wonti aadi, aadi maɓɓe kamɓe ɗiɗo, kamɓe tan ɗiɗo, kanko e Mali. O miiji tinndol Maamoy Takko tinndannooɓe kanko e Mali ndeen hedde niɓɓel futuro, tawi haɓe mbittana ɓoode galle maɓɓe, haɓe ñaami, haɓe kaari. On sahaa ko ɓe gargaaɓe tan. Yummum Mali ina ari haa tawi haɓe njooɗi, wi ina nooha Mali. Hankadi jamma ari, Mali sali, woni e woyde. Maamoy Takko wi on, ɗal ɓe njewta, so ɗaaniima, mami nodde ngaranaama. Maamoy Takko fuɗɗi, o wi won ko wonnoo ɗo. Kamɓe ɗiɗo fof ɓe mbi ina wona. Maamoy Takko jokki wi ko suhaaɓe ɗiɗo. Ɗiɗo, kono ko worɓe ɗiɗo, wonaa rewɓe, wonaa debbo e gorko no kanko e Mali ni. Maamoy Takko jokki, o wi ɓe njiɗondiri kamɓe suhaaɓe ɗiɗo ɓe no feewi. Heen gootel, bammum ko galo kuɓɓuɗo, ngel to bammum ko baasɗo haa wooro. Cuhlon kon, Allah waɗi gilli hakkunde mumen, kon nanngondiri, kon mbatti yaadude, kankon tan ngondi jamma e ñalawma. Ɓinngel galo ngel, kala ko heɓi aduna, fecca ɗe ngel baasɗo ngel. Hay ñande juulde, so bammaggel seekanii ngel comci, ngel moftan haa juulde wonde, so bammaggel soodnii ngel goɗɗi, ngel rokka sehil maggel ɗiin, ngel ɓoornoo ɗi juulde ɓennoyndi. Noon ɓe ngoori haa baaba galo tini ɗum, o hatti ɓiyi ko yaadude e ɓiy baasɗo. O rewi ɓinngel baasɗo ngel e galle he, o soki ɓinngel makko ngel nder galle. Kanko baaba galo, kanko fof e heewnoode yaaduuji, o jooɗti hakke lewru e galle makko, mbele tan hadde ɓiyi ko yaadude e ko wonaa hono mum. Ɓooyi, o wonti kala ɗo omo yaha, o yaadat e ɓiyi ko, hoto heddaade galle, yaltide kadi e ɓiy baasɗo. Ñande gootel, o ummi omo ƴeewoyi gese makko. Ɗeen gese o waɗi heen ko remooɓe makko, so ndemi ngayni, o yoɓa ɗumen. Goram bammum ɓinngel baasɗo ko e ɗeen gese liggoroo. On ñande galo o boora, ɓinngel mum ngel o yinnoo ngel, ngel o ɓurnoo giƴumen ngel, ngel o hannoo yaadude woɓɓe sabu miijaade mo ko kañum ɓuri ɗumen, ngel ɓinngel yehi woppi mo. Allah rokkunoo mo, o sikki ko kanko jeyi. Goram ngel yooli, tawi laana maɓɓe ina yowi to ɓe taccannoo maayo, haa ɓe njiɗi heettude oo to bannge to gese ɗe keedi to. On ñande hawri e ɓinngel baasɗo ngel ina to gese to, ina wondi e bammum, tawi ngel natti kañum ne heddaade wuro, ngam ngel alaa jewridiiɗo. Ngel woyi sehil mum haa ronkaa yo ngel deƴƴu, haa baabiraaɓe ɗiɗo ɓe fof ngoccaa ngel. Baaba galo o sikki maa taw ngal ɗo geɗal ko waaju gummiiɗo to Allah, maa taw ko seerndi ɓiyi ko e ngel ɓinngel baasɗo ko Allah waɗiri ni. O suni haa ɓurti. O watti yahde galle baasɗo, o ñaago on yo ɗal ɓinngel mum ngel ara ñalla galle makko. Gila ɗo on salatono haa watti yurmaade mo, ɗali ɓinngel ngel lombi hakkunde galleeji ɗi ɗiɗi. O rokki baaba baasɗo ngesa mawba, o wi ɗum yo wuurdu. O yiɗi ɓinngel keddingel ngel haa ɓurti. Gilli makko e maayɗo ɗi fof o watti e maggel. Ndoondi wiya ɓernde mum wonaa gootum, ɗum ina seerti. Kon ɗiɗon fof ko worɓe, kamɓe ko gorko e debbo. O woni e miijaade, o tawi ko heddi ko fof ko kamɓe e daarol heen nanndi. Kanko ko ɓii galo, Mali ko ɓii baasɗo, baabiraaɓe maɓɓe mbeldaani, njiɗiino hadde ɓe yaadude ndonki. Kono haa jooni, kono jooni ɓe ceerti. Kono omo sikki ɗum ko gollal gooto jinnaaɓe Mali. Mali tawi ɗaaniima ko ɓooyi, Maamoy Takko ewni yummum Mali, wi Ndoondi, hayaan ummo leloyo. On ñande o leeli ɗaanaade, o woni e miijaade, o woni e yerondirde ngol daarol e daarol maɓɓe, kanko e Mali. On ñande o waali tan ko miijaade ɓe suhaaɓe ɗiɗo waɗduɓe ni, ɓe jinnaaɓe seernduɓe kon no njiɗondir kon. Seernduɓe kon njaadi kon. Omo sikki ko Allah yoɓi baabiraaɗo galo golle mum, ko Allah holli on jawdi waawa haɗde yimɓe e yiɗondirde. Ɓooytaani tan goram Mamoy Takko sanki. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, mataw ko ɗo ngoppirten, caggal nde ndoondi woni e miijaade tinndol Mamoy Takko tinndannooɓe ngol, haa ñande wonde so Allah jaɓii kadi, njokken. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama.